Toon, piiwun ko ɗumannaaki. Parce que minen kala ko min yewta, preuve no woodi. O yii ko jalbi ɗo, ko o yii travaux on ko nda toje o nani to jaami on. O yii ko lanca ko, o yii butikaaji ɗin ko lanca ko, ɗum ɗon fof hari ko butikaaji. Assalamu aleykum. Are mi hiwrike on fof, landi si ko jawontere partiji mo. Allah taw hara ko jawontere partiji mo. Wonɓe suivude Fodé à Image. Ɗum ɗo ko marché Kiroti waɗi hanki. On yii ko ɓe waɗi kon. Ɓe immike ɓe addi bulldozer je ɗen. Ɓe ari fii fusugol kadi laawol, butikaaji ɓattiɗi ɗin ko binde travaux. Donc ɓe fusi, mais on yii ɓe acci o boutique ɗo. E boutique goɗɗo goo no ɓaawo ɗon. Mais ko oɗo ɓe waawi hollugol men. Mawɗo in ɗon, ɗon, mawɗo won, mawɓe wonnoo ɓen ɗon, ɓe woni ɗon ko ɓuride duuɓi 30. Ɓe inni ɓay tun ɓe fusaali o boutique ɗon, hiɓe annditi ko boutique ɗimmojo Amara Camara ni. Donc ko ɗum waɗi ɓe fusaali on boutique ɗon. Ɗum noon le duwaaka. Maa ɓe fusu ko hedditi ɓen kon, ɓe acca ko on non kon tun, fii ko siɗɗo makko. Si naa hara jooma place on alaa ɗon, men yedda. Mais ɓay tun hawray, si hawri ɓe averti sino, onon hiɗon anndi onon wonɓe ɓen Kiroti ɗon, marché ɗon. Donc, si ɓe ari ɓe fusi ko mon ko fof ɓe acci ko ɓe ɗon kon, annde haray ko ngayngu ɓe fusiri ɗum non. Si hawri non, jooma place on alaa ɗon, ɓe heɓa, ɓe averti saali on non, kanko ɓay hari o alaa ɗo, ma heɓaaki noddunooɗo o haala non ɓe fusude boutique ɗin. Donc, haray ɗum non, on alaa goonga. Mais heɗo ɗe, si ɓe acci on boutique ɗon tun, ɓe inni haa ɓe fuɗɗo gollude laawol ngol, si ɓe hara ɓe fusa boutique on, to jaɓan ɓe ɗum non. Souvent, ko ɗi ɓe traitirta yimɓe ɓe mal. Donc, oton waɗu sama kala e muɗum, o fof moɗon observé. Ɗon anndi ɓe causino cuuɗi hay ɓe causa ɓen déjà. Ɓe causino kala suudu wondu ko binde laawol. Donc, menen tigi hay miɗo tawa e ɗum, menen kadi ko amen no causa. Donc, kala suudu wondu e binde laawol, ma kala boutique wonɗo e binde laawol, sariya no wi'i yo ɓe causu ɗum non. Ko goonga, ko kamɓe ƴetti on sariya maɓɓe ɗon. Mais, oto on jaɓu ɓe fusa ko woɓɓe kon, ma ɓe fusa ko mon kon tun onon, ɓe acca ɗon ko goɗɗo kon. Non, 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 non. Boutique ji ɗin fof ko boutique. Ko wonko ko binde laawol fof ko binde laawol. Ɗon anndi no causira, na juutingo e nder. Wassalam. En tant que Fodé à Image, en jonna e wota en jaɓu fof ɓe waɗa ngaygo. Yo ɓe fusu fop. Si ko fusugol ɓe imani, yo ɓe fusu fop. Si ko accugol on, yo ɓe accu ɗon fof kadi.